O maaki ɗo fii Koli Tengela. Ɓe yewtuɗon e fii mum haray seeɗa. Ko mbo anndi ko hitaande honde Koli Tengela deesidi laamagol? Ko honno yettete? Ko baa o yetta? Enen ɗo fof ko hombo nani goɗɗo no innitiri Koli Tengela? Hara noon ko en haalu goonga. Hombo? En fof en ñiddin mo. Fii honɗum ñiddinanɗen mo? Fii honɗum? C'est le plus grand roi peul que l'histoire a connu. Après le décès de son papa, fewndo o yaadi e ben makko guerre. En 1512, ben makko wara. Onsay Fulɓe no piyee en Afrique de l'Ouest, ɗi royaume ji tosooki. Kono mo jogii sifaaji ɗiɗi, neene makko ko Keyta yetta, kanko ko Ba o yetta. O décidi o vengay Fulɓe ɓen. Ko ɗum waɗi haa o organise pillage, o laami ko ɓatti sept pays hannde, si on territoire senndaama. Fulɓe ɓen kañum haana anndude ɗum. Ko honno hawkanten ɗum? Fii o innaali Allahu Akbar, fii o juulaali. Ko majjere non.